Allahu tabaraka wa ta'ala hajoni mo banginan den alelo ayeje de fewndi den no julbe ben hani wonirde e sengo tidal foti ko tidal bandu ma ko tidal ala ma ko tidal gandal dun don fow julbe ben hino handi e modum bal ko julbe ben buri handude e modum e woddi tagol kadi kala ko wi'ete kon bone tentini ko wi'ete kon jamfa daganaaki juldo ka o jamfo hay kefero hay sitawi ko mo woni habudude tawdo ko hawre woni hakkunde makko e modum dagaki ka o jamfomo ko dum wadi aya masakiti den jangude on ko dum Allah inni wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fambid ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul khainin amma hefera be ben no be fotata ka be hewti dole wo kala ka be hewti e alhaliji sitay woni be tuba liha be mayi yo be andu be lawata ko Allah tabaaraka wa ta'ala Allah ko jogordo nangu golbe lettabe ko du wadi sewi wala yahsabanna wata sikku dei alladheena beedo kafaru yeddube sabaqu wonde be lawato Allah wata be sikku be lawato lette Allah ni si be sikki dum haray be sikki sikke de wana gonga be lawata ko lette Allah den kay wonno yimbe annabi nuuh kambe juutu gol balde be lawaki lette Allah den yimbe annabi hudu yimbe annabi salih kambe joga gol mabbe dole e alaaji be yawa be lawaki lette Allah den yimbe annabi shuaib yimbe annabi musa yimbe annabi ibrahim de wonno be do fawla waaki lette Allah den nangal makko gal hayka aduna do wata keferu hedditi do sikku wonde o lawoto Allah tabaaraka wa ta'ala ma o lawoto lette Allah den si o ma yutubali innahum tabiti kam be la yu'jizun be alaron kinde Allah be alaron kinde Allah be hebata dole ma dum be duuda ha tawa sabu dole mabbe den ma sabu dudugol mabbe gol hande kadi Allah ronkay nangugol be si o faalama be nangude o ronkay lettugol be si o moyi lettugol be dum wadata ko woni ko hawja kanko Allah tabaaraka wa ta'ala amma non onon julbe ben wa a'iddu lahum hebilane be heferbe hebilane be do heferbe hebilano rambe hondum mastata'tum embere wo ko tagana don hebilano rebe hunde wo ko tagana don min quwwatin immorde etidal immorde e dole kala dole de wawdon mari torde de wawdon hebilorde fi ko dartorom be do heferbe bay la yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum 'an dinikum in istata'u be sera tabe acata amma be e o sai do be habirani e o da sai be habirani kono na wonde be acce dum ko jokkodir dum hawre hakkunde gonga e fenande nden hawre de walo ta ko hadar gal daro dan kono non gerdo to joni onon be julbe e yeso nde do hawre tawnde ala ta jondirde ko amma hawre gandal ma hawre kafa ma hawre economy kala fason hawre je din hebe habire juldo sei kabe wiata hebe wadi leyde go be wadi de embargo be wadi de hisab wonayo be moddin hunde kari wonayo be yeyu hunde kari wonayo be wadu hunde kari ndo foko none hawre
sen yihi be ara yetta bibbe julbe ben naba be nada e lekkol ji mabbe wada be en ne andeji mabbe fiyo be lowu e mabbe fikiraaji mabbe bondidi ko do wadi ko buri hewde ko ngeleede julbe ben hande ko bibbe julbe ben wada ala ko habire leede julbe ben kono ne hawre urde bonde eh hawre jidin de ala kerol de ala faso ara non ko honno waawdon fejjinirde ko honno waawdon dadirde la budda non kadi hebilo don daren non e mu'jiza qur'ana o wi wa iddu lahum hebilano rebe mastata'tum ma on ko min alfadhil umum ma hunde wo hunde istata'tum ko tagana don ko wadi non hawreji din no serti fason majji on no serti ko wadi alaaji manodi hebila nortenon no serti wono hande ko budi jalaade kon ko hawre gandal ghazwul fikri ko dum budi jalaade hawreji fewndidi din e fewndudi zamanuji men do hawre kafa ko sedani hawre ala ko beoni habirde kon ala ko seda ko buri jalaade kon ko hawre gandal are hawre gandal ko kafa dar torte ko finkari dar torte hawre gandal ko gandal dar torte ko gandal hebi lorte ko du wadi ko tay kon julbe ben no loini no hayfini ma wobbe julbe ben alhamdulillah wobbe hino wakkili sey leede go hino darti leede go hay sitayno gerdeede kono hide dari e hore teppe majje ko sabu preparation ko yimbe den do leede prepari ko ko du wadi edan wa aiddu lahum hebilanore heferbe be mastata'tum hunde wo ko tagana do min quwwatin imurde etidal kala non ko won don hebilorde yo taw ko ko mari dole yo taw on tiday e mum siko gandal ina fuddagol tun accita sifa ko tawata kon tenti enan gollenol ko woni ko buddi dan jalorde fuddagol tun accita ala non fayda no kontinire fi hondum ala susinaybe ala kura saybe ko wiobe mo janga kadi no mo janga kadi wuray mo janga hatta heba jawdi mo janga hatta heba dundo mo janga hatta heba dundo mo janga karahan wulir tangurdan teddungal hayo hebi jawdi nden jawdi hiden suti ko noni fejjude hande musibe julbe teddube hato jinaka inniten haifus den suti wallahi Allah tabaarak wa ta'ala beden faabaade eh goddo himo etade himo wuri lakere makko fino feinira kanko e beengure makko o darna suudu makko o naata to ngango e beengure makko eh goddo maadum wobbe moobondira goddo wo anda fayda lamongol ko hontongol futti tigi tigi on ko honto dun tigi iwri naam wi'ama kari en yi'ama kari nangama ka kono ngol lamol goddo anda ko honto ngol bori eh no hawni ha fe'iti haray wallahi enen kala ko wasondirde eden hani beydude wasondirde toppita golfi ngal do gandal tawa gadi ko Allah wi do kon ko min quwwa tawa ko jangugol ha tawa hande kadi andi wallahi ga gande aduna no wodi wobbe be jangay ha nokku tawa hande gar be nada ta kay rifi ni gomi do fala golle ta ko golle den dabata be eh siko laamuji ka leyde mabbe kala laamu ko obligatoire gollida e mabbe ko force eh idan kono no haton jini e hebugol susinobe e hebugol andinobe nafoore mun den
hittugol mungol foti ko gandal dina ma ko gandal anna ko annon preparation ji hedditi din ko don boroto sitawi amado joni ko moddingol alaaji haysi ko hawre kafa ma hawre finkaaji ko moddingol alaaji ko no moddinta din alaaji ko gandal eh siko andugol jamfaaji wonaade jamforede gandal ko honnu yi wawata yiude din jamfaaji ko gandal ko gandal wawata yiude din ko dum wadi sey yi jamaa on no fayda no woni tun hilirtebe hala kala ardo goddo no laamino ko boyaali ko feddi bayon do ngiwi fow kelli miji tagol ari e der dum taska gol luggina miji tora gandal hebi ke der dum la ko kala ardo cudi hala wawli en woni daynirtebe hala wondo wodaynaye wondo wojam fotoy ko wadi non en yawi ke gandal gal amma tawbe ben ko mufakkiri ma bi mana ko jogi be hakkillaaji jojudi jogi be gandal tiidungal na hala be woni heditaade ben no wodi ko ni darde kono enen na men ina tay marasi ba ben hakkune men kono en heditanta ko be en kontabe ko be goddum bal en konta ko be jogi kon ko goddum fayda iden tawa e jama en acce non hakke tawbe hiden wakkili goddum fewndo golle de fewndo fiyake fewndo ndaren mo anduden anda fusfi on fiyake si en anda on tigi anda haray ko ella si den andi o anda en ardini mo e ko anda fi mudun ko ella si en anda o anda ko ella eh in alhaliji woni ko buri saketaade Allah teddudo mawdo woni ballo meden idan Allah inni wa a'iddu lahum hebilaneebe pijidin ko ma prepare fulo fu tawi ata wana nyande goddo faala waanyo ngon fokkita badiru ndu neete na de nyande ndu neete dum ko eltetendu ndu woni de ndu jogode ndu jodode e mum ndu elte ndare kadi sindu waawi ndare sindu waawi ndare sindu waawi don karama ko ben hay ka figuhu ko Allah tabaarak wa ta'ala wi don fi ko bareji din nangi kon no dagi ko honno ko mukallabina tu'allimuna hunna mimma 'allamakumullah no wodi no esayirte ande sindu bareru ne ikekandu ne yaki eh tawasi jommayru inni yahu ndu dogaindu yaha sika ndu hattini uyu gol don si onni ar ko don tigi ko don ndu turnita ndu arta e ko nan ditata sifa din piji du wana nyande ndu haton jina dun don wawete wadede formation ka kalawdi eh ko ko mari torte haray Allah ko dum wi en o wasi en dun do wana wasi ardo handeni na hankin o ari julbe ben seral hebe janga o do wasi yude qur'ana jeppi eh wa'iddu lahum mastata'tum min quwwatin imurde etidal imurde e dole wa mir ribatil khayli e imurde e tongirde pucci din mana humirde pucci din fewndo hande ede gandi ko honnun garete ko dogata ka hore leydi e ko dogata ka ndiyam e ko wirata ka weyo eh wonbe hulbinde jamaa on lorra jamaa on hande ben no mari kadum gari ko tawata haymo yi dum tum hulay annon wobbe wiugol hulu Allah hulbinta dum ko dum Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah o maki Allah tabaaraka wa ta'ala no hulbinira sabu yeso be ben ko hulbinirta sabu Qur'an namo kala wiyete Qur'an wi dum do hula ko gomdin do Allah tigi wiyete Qur'an wi dum do hula
alladhina idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imana engo sayda be hakunde imbe be ko police shi dari ke military shi dari ke no jogi finkare inni mo feddi do ko hunde kare ko don be yiltorta don be nata tay forowol mabbe eh idan e tongirde puccidin do ni humirde puccidin on saayi ko dun do wonno ala burdo maunude on e ko waddete tawan hulbini no mari mirin no mari dole puccu no mari dole ko molana ko warsi allah wondiridi kasuratul adiyati wal adiyati dabha fal muriyati qadan fal mughirati subha fa atharna bihi naga fa wasatna bihi jam'a ko puccidin allah wondiri don puccu allah no okkingu dole ko tawata mbaddateje den fode marasi famulu idan turhibuna bihi ko hidon hulbinira dum adu wallahi ganyo alla o ma aybe alla ben wa aduwakum e aybe modom ben mo marasi fadun do hulbinaki den eden andi gonnu febdi han mo marasi fadun do hulbinaki eh naam ko dum wadi sitawi hibe organize kambe yoga e mabbe wonande ma mo'inta dun do si wana yimbe hertibe andube ko woni fejjude kon no andi kono non ko wiuden nanen kon ko gandal ngal wallahi ko gandal ngal andinta dun do goddo wallahi sa yimbe no jodo no wola ko woni fejjude ndi do leedi no wala ko woni fejjude ndi do leedi ko woni fejjude laamu ndi do leedi ko woni fejjude wallahi mo janga wanda ko ni fejjude himo wolude non fi bay dengal ngal no welliti ko fawno kono ka hakiga wanda ko ko nani woni fillitade buyi e modun kadi onana taw famata anda kagundo kala ko wawula kon no wayo ko pullo futa makata kon sibe inni yaren funnage sitay tun dafa la yon fottu ko hirnage yarata benni ma hinto ko tofo kitira sa yari ton on yidata abadan ka ko buri jala da kon ko wona wole da kon adu on der ton wona dun jokka sipoyi non golle den hollo yayi resultan on hollo yayi e hunde kari wola no jakka no jakka wona du wona imu ala ko du wadi sifa am min mo janga ko burno moddede dum ko fanku gol jokka kanyum kadi haaju mum on embere mum on ara perdali tan eh turhibuna bihi adu wallahi hulbiniron dum aybe allah be wa adu wakum e aybe mom ben wa akharina e wobbe go min dunihim be hina ben do mana ben don arali taw la ta'lamunahum onon on andabe kono Allahu ya'lamuhum Allahu andibe la rasul sallallahu alaihi wasallam ay o do aji pike hollugol mu'jiza qur'an be ma kuno ka Allah ni do mastata'tum min quwwatin be ma kuno e hadith selludo ala innamal quwwa aw innal quwwata ar-ramy ala innal quwwata ar-ramy ala innal quwwata ar-ramy be ma ki dole den ku buga gongol ko dole den no eh hande ko be ona wede no jogi dole ko tawbe ben no wayi wonude nokkugo bugo goddum dun yaha ha bonno ya bononda wona ka leydi mum bugo e leydi fejjundi leydi hikkindi ning e leydi mum tano wayi wonde ka leydi mum piya mo hikkondi ra e leydi doko mu'jiza Qur'an laado maaki doole den ko buga gongol doole den ko buga gongol ko bugete no ina kala bug ina hunde kala bugete hina hunde kala hina hunde wo hunde kadi bugorte ko ma ko bugete kon hebo ko bugorte kon hebo no bugorte non kadi jange dum ho ko ma hautita eh andobe ben no humpiti fi mudum yalla tabarak wa taala arsuke en wonugol yimɓe sohliraɓe fi gandal en hani dépensude koko marɗen fi ngal gandal kono ɓay non
en woni joni fayda dépenser be ko mari fi wata jangu dépense ko mari fi wata jangu fi wata biddo mun jangu hay be be wonduden ka leedi do ay goddo no yeeyi tere mun no yeeyi suudu mun fi finance gol biddo mun yo jangu ka lekko no wodi ka leedi do ta ko be do be no andi dum burim eh na anan ko yalti gol mo ka lekkol yeeya ko mari fi yo yahu anda se tayno wodi ka jawdi hibbi ko yahu gol tun nokka ma ko hon ko kura saybe dum marden ko dum wadi dum don joni daro daro ala darnude ya haybe tombe hay fi nambarano e lawongol daro daro ala be darnude ana goddo wirimmi on agida don wonande ma mo yehi ton nandi mo yahali ton wona goddo mo yehi ton haray o nandi onati aljanna hay si goddo goddum wadimo a wolana e fokkuto don dum en ya akhi ya ustad ko Allah moyi eda mari fejjode don ko Allah moyi on don agida woni agida rasikha agida tutido eh haray ko beydu gol watangol hilla ya Allah tabaaraku ta'ala wonu ballo meden Allah do andini en ko ma tun dole hebo si goddo hule sinadun on tigi hulbinaki ko hulbini ko jogi do dole tenti dole gandal on do non hulbini wallahi on hulbini idan joni non ngol hebila gol do no wona bawo depense gol siko gandal ko ma depense siko ala ko ma depense eh ko dun si Allah hikki don kisan wama hunde wo hunde tunfigu ko won don depense de fi shay'in min shay'in murdi e hunde fi sabilillah e der lawol Allah gol bimaana hebila gol fi bedo aybe baraji din waffa ilaykum dum hunnante on wa antum onon la tuzlamuna on tonyetake wade hande de hande depense de darnen ka jange depensing financing jangobe kura sembe kadi yobe yawha be mutoyo na fuddagol tum fi hawa windugol janga eh inna on tigi joni yaltule kol jodo da ka sito winda resi gandangal ko fi dun don tum ko ha don on no hulbini o hulbinaki idan no wana yawa gol wombe wadde dum ben kono kullu hu tawi mo dunyay ko teddi ko tippay katidi wallahi mo dunyay ko teddi ko be maaki ko ngo tippay katidi jion digi tippi ka loyi dunyande makko nen tidata ala no de tidira idan jonnon piji din kadi dina men kan no timmi ko timmu katis e cende den de foppeto majji Allah no yewtude do fi ko wonno julbe ben haani gollidirde heferbe ben fewndo ka tawata don ko hawre woni hakkunde mabbe hare julbe ben ko yo prepare julbe ben ko yo hebilo hebilari tidundi eh kono kadi kenen no aratawa wona matun habe hina matun hawre kenere so yi yimbe gono jodi hande no aybina wono leydi l'islam den tenti wono leydi makka din saudi kari en saudi no nabuji e kari e leydi kariri saudi no nabi ambassade mun e leydi kariri ambassade hebe jabi ambassade kari jono ari ka leydi mabbe wallahi musibbe julbe teddube in yewtereji in fi akuji ko heccu dum ko hecci hecci heccimmi nami hewto do wawlugol fi dum wallahi ko wadi non ko fi honnum be nabiri mi anda ko fi honnum be jabiri yo kari addu kama be mi anda ko kambe andi ko yete ko maslaha wondo ton on kadi anden ko yahande qur'ana e sunna be woni yahude eh ndaren ko Allah wi do ko wa in janahu sitawi bebe wondon habudude
be onyanike lisalmi weldigangal bana nabi dangal uttu on hakunde mon annela do kadi fajna halaha onyano uttu on hakunde mon sikke ala le nelado no wonde yalla kan nelado wonda yalla nelado no wonde yalla tabaarak wa ta'ala kono kenen taway maslaha on ko wadugol ko wi'ete kon diplomasi ko doni maslaha on eh den nelado fokkutuno misal modum misal amali ko nelado tigi gollitiri bay nelado feri makka be seeni ke madina be woni makka be woni madina dubi jeego juldo su sa yahude makka eh faida si goddo iwi makka ari madina si ko haajo makko problem aduna program aduna ari dum problem ala kono si onati l'islam ari ko problem bawo dubi jeego din nelado fokkiti madina senagol makka fi wadugol umra umra hudaybiya heferbe makka ben baynelado immini sayna usman ibn affan yo yahu yeto yo heferbe makka ben awadei kambe nelado e yoga e dimmobe mabbe hibe senade madi makka kono ko fi juragol sun numbe woni sedade wona fi hawre hefer makka ben ni anatado ara tamen neunali hefer makka be men neunali eh tayne laado mara doore keneje forsugo isa ngi don andimo ka allah yewti kum fi mudum muhimmo on hefer be men immini goddo yo arta wane laado ka be woni don kawete don hudaybiya be wada diplomasi mana be yewta be wona e yoga e tobbe bi mana be yewta be famo ndira bay be ari bay o ari nelado hayni kamo no wi'e Suhail nelado maaki Quraysi landota ko lan hande landal wona ngal sabu teddingol hurum suudu Allah no si wona mi jabay bay be ari be wi'i o wi'i ko addimmi ko Quraysi ne limmi nelado maaki ko sadi ko toli haray joni ko yen yewtu kono yewtere nden go'o men newnanama yahugol makka hikka nelaado maki mi jaɓi ɗiɗi ko arata sida faala a yahay kono a naatidata ton e kaafa sortiika kadi ko balɗe tati wonata makka ñande ɗen timmi a yiltitoto nelaado maki mi jaɓi ila ɗo haa duuɓi sappo timma wallinen hare hakkunde men wallinen kaafa nelaɗo maki mi jaɓi mono faala iwde madina yaha makka ko sadi makko ko toli mono faala iwde makka o yaha madina ko sadi makko ko toli eh mo yalti l'islam e modon yehi makka ko sadi makko ko toli mo inni accitay diina babiraɓe amen ɓen yaha tawaya on madina si on wernimo haray ahadini firdike nelaɗo maki fo modum mi jaɓi eh kono ala kulli halin anduɗo ko fe'uno kon e ko fewndi kon tawde Quraysi jaɓi joɗudugol e nelaɗo yewta ɓe irritɓe jaɓi ɓe irritike nelaɗo ko yewtide teɓe tawi ɗum ɗon ko jippitande molanade ko wannon haɗi ɓe jaɓa ɗum ɓe irritaki wonde Muhammadu ko goɗɗo ɓe irritaki jama makko on ko goɗɗum eh indema winde take ka kaydi ndi windu ndi won ndi windu den ko ko haldu den do wonde am Muhammadu ko anelaado Allah naara maki mi jabi winde take do bismillahir rahmanir rahim menen men andar ar rahmanir rahim elaado maki mi jabi wa in janahu lisalmi fajnahalaha naado ko yamiro re Allah woni wadde sayna umaru den nyande o tikki ko molana o yehi ka nelaɗo o wi hinago gonga ko anelaɗo Allah nelaɗo maki ko non woniri
hina enen sen nangodiri do joni si wodi warado e meden kaka aljanna kambe warado mabbe kaka ite nelado may ko non woni de hina inni me wonande ma men nato yay makka nelado may ko non woni de kono min nano non ko hikka hado maaki ko mi yamirado ndo tindini dum don ko be wadi don kon fu ko yamiro be famudiri Allah tabaaraka wa ta'ala udugi wi ka sayna Abubakar o yewti sayna Abubakar sefa ko yewti nelado kon nelado jaabi sayna Abubakar jaabi musima ko nelado jaabi mako sayna Abubakar bi maaki non mi yetto ma hunde ka hunde wotere nelado ko yamirado jabu ko be jabi kon terto da hala goto hedditi be wiyali ko fiyonnu jabande nungo fiyonnu jam enen hande ko sifa dipi jiwoni derto kono konelaado yiuno derton ko mitamjini fow yiuno baawdu ko be wulure e temedde nayo fokkutuno makka e der din don duubi didi peseni le hitande hikkitinde don den be wadi umura nyande balde tati timmuno quraysi wi ahdi ko haldu daton lanni nelaado maaki mi do jombi acce mi wona do mi wada pera on do en fo nyaamen nela be indi men falaaka nyiri pera ma yaltu nelaado sallallahu alaihi wasallam be maaki ko en hunnay be hadi be jetti bagasi mabbe be yalti kono do yo wonu hitande jeddi ha hitande jeetati fatuma ka ko hitande honde wadi hitande jeetati fergu baybe fokkiti makka ko jelo be fokkiti di madina yahugol makka e den hitande do hitande jeetati guluje sappo habobe sorti wulure temedde na e der guluje sappo ko jelo heddi guluje jeetato e temedde jeego silmi e der din don duubi didi be woni habanobe dina Allah kan tabaarak wa ta'ala nafore hebi ka hebaake enen ko dum islam ko dum faala ko yimbe be faamu islam ko wadi non si o silmu noton o buttu noton no nabi dede hefer julbe ben hebayno sakitere islam ka leede hefer be ben kala jong hakkil webi tanado islam no islam woniri non o jabay den sika ko dum naade islam hande yadnaa fu e der europe e der asia e der australia e der adnaa fu makko hay ruumu julide no dari ruumu julide no dari ko saykh sudai hafizahu allah no ko uddito e den julide se tayno ko hawre tum piro tum addata do ambassade men nabata ambassade dum don yewtugol faamude hakkunde laamuji din didi ala dum newotono yo gouvernement saudi on darno julide ruum dum waawayno wonde ruumu waawi darnude julide makka dum waawi wonde wadali wadata idan holli al islam ya'lu wa la yu'la alay islam ko du kanyu wonirta dow hunde wonirta dow sengol dow islam ibe moni dum no de nokure makka e madina ka kefero nata onew nata ke natugo no windi don sa hewti don be nak do non muslim ke nata enta wondo wono wondo dum goddo wawi sansude dum al islam ya'lu wa la yu'la alay zanna ya goddo bitto e sifa di piji andube ben kanno andi resultant ko nataayi juuji din darete na daru gol fuddo on den inna do sen piri si dum do wadi hara en jasi la sen etike ha al islam naati ka mabbe hara en dolni kono sen sakki ke dum hara den sikka en dolni la hara en dolna ano leydi mabbe nin ko leydi mabbe tenti geography senduɗo aduna on hande ha tawi leydi maandin ko leydi ma ko yimbe leydi ndin wa sey be jettude yimbe men bendo be naba be lowo ya ko be lowi wo e mabbe wannon kambe be wawata arde be jodoga be golla ko be nabi ton ben arata golla ga ko sey be ari gana e gollugol goddo en nay e menen dum gasata ka amen be innay ko don men jeya kono yimbe nokkure den sibe nabi on tigi be lowo yi kala ko be lowi so wadi kaka hombo woni jipporde kaka makko hida wawi wiide yaltudo o yetoto ma hiden fota do
koma masoro an sinci do anka di koma masoro ma sinci da hidem fota do sariano yaltini modon eh koni koma andel dun do konon ko gandal gal dun hollata di do piji na wiugol windata jangata mara hakkil mara gandal miji torgal dun do inna kono wawlay fewjay kadu wadi kasifa du woni o piro e sonko se harai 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 weri do naam بالله من الشيطان الرجيم الله تدو دمو دو وي وان جناح ستايبه او جانيكي للسلمي ويل دي غانغال بما نا وادغول بوتو حكونم ونادي كويته كون ييدغول كبرنده كو بوتو حكونما اي مابه هاري ان كدي فج نحلها او نان ويل دي غانغال نافوريجي بو هينو اي مودوم غو دون دون اداي بوتو don no buri yotaw ko piro to woni hakkunde modon barmeji e wargoji yana e kadi sitay buttuno wodi hakkunde modon arai no newani ma no newani julbe ben kabe sakital islam hakkunde hefer be ben e konandi hen